rewinditoɓe mbowal ganni ñalawma hande o woni ñalawma 14 lewru avril 14 lewru avril noon so haalama hakkillaji ina duƴƴo e Cheikh Ahmed Tidiane Anne woni Aboubacry Anne woni noon ko ñande hen o hawruno e ladial e pelɓodiral otoji ɗon ɗo tolde Jundu woɗɗani wuuro Madiw guila nden ha joni ina moƴƴi ƴeewen caggal makko holko woodi beele yimɓeɓe ene keddi tan ha joni e Nims bojji e Koytali walla beele won taɓande daña e ɗum ko woytotono holto yaretono hen beele yimɓeɓe ene jabbe fela makko walla ala namde de ene keewi ko hen wonde foof eɗen gandi kam Aboubacry Anne ɓurnoɗo andirede Tidiane Anne ɓuuri ko hen hewde tawde kutortoɗa ko ɗemgal Pulaar gonta tan ko ñemtinowo gonta ko ñemtinowo saabu ko mbaɗɗa ko weeli ko feewi foof ma wi elle Tidiane Anne ɗum holko waɗi ɗum waɗi noon ko Allah rokkata woni haaliyankagal e nder radio eɗen mbawi wiide Cheikh Ahmed Tidiane Anne nawi ɗum on Tidiane Anne noon ko tuɗɗi leppi leydi faade joni woni hakke duuɓi 22 duuɓi 22 ɗi ganduɗa ko heewi joli caggal makko ko foti jangtede walla ko foti yurnetede beele so Cheikh Ahmed Tidiane Anne artuna hande e nder nde ɗo windere yii ko jolata ko to banggue caktirɗi yii ko woni ko ɗo e nder leydi mum ma ɓerde mum ɓuuɓ walla ala namdal udditigal e hen fannu eɗen mbawi wiide eyi e fannu ɗimmo eɗen mbawi wiide ala eɗen mbawi wiide eyi saabu caggal Cheikh Ahmed Tidiane Anne woodi ko heewi ko daña to banggue ɗemgal ngal caggal Cheikh Ahmed Tidiane Anne nde wirni dental leyɗele Afrique darni ko wiyete Académie des langues Académie des langues noon darna ko ngam miitonade kelmeɗe to banggue ɗemgal Pulaar ko hen jeeya hayso tawi noon ko adduno ɗum ko ittani tuuya haɗata kam ɗum woodi ina gasa janggo e jaam woodi heɓɓitiɓe ɗum taw ina jogo ɗum no fotiri caggal Cheikh Ahmed Tidiane Anne nde wirni ko nden darna ko wiyete Fulkom kadi ko catal ngal dental leyɗele Afrique waɗi tawa ngal ɗon miccanto ko ɗemgal Pulaar ko fate kelmedi mum Fulkom kadi hayso tawi ittani tuuya haɗata kam eɗen mbawi wiide jagguirde ɗum hono no akki woni keɓangal caggal Tidiane Anne ina gasa ɗum ɗo foof so woodi janggo e jaam wooda ƴettirɓe ɗum taw ina ndewna ɗum lawol ina nawra ɗum yeeso Cheikh Ahmed Tidiane Anne so artuno ɗo hande ma taw ko ɓooyi woytade woni hen ko daña so hande udditare waɗi to banggue karalle kese ha hay goto wawa hidde hay goto e nder gurdam holno foti radioji ngoodi hande taw ɗinɗon radioji ndewi koye internet holno foti woodi hande to banggue chaine uji tawa ko YouTube nate ɓosoje walla image taw ina tawi e YouTube taw kewɗi hen ina itta kumpa kewɗi hen ina itta yewede kewɗi hen kadi ina kabra ɗum ɗo kadi ko ɗum dañal ngal Allah rokki innama aade tugnade ɗe tolno hakkille e famamuya mum tolni e wawde jellitade so Tidiane Anne arna ina gasa so yi wonlowe o wiya alhamdulillahi rabbil alamin sinno Tidiane Anne artanna e nder aduna hande o ina gasa kadi ɓernde makko ɓuuɓuɗo banggue goɗɗo saabu yontaji nan ɗo ɓenni duuɓi nogas e joyi caggal mum heewani
jiya sukaɓe ɗiɓe rewɓe ina ñaaƴa e nder boli Dakaru e kala ko wawi wonde cinkal maɓɓe to banggue ɓornugal tawɓe kalata ko ɗemgal Pulaar teɓe kestirta ɗum. So Tidiane Anne artuna hande ina gasa mo tawa yimɓe yontaɓe fellitɓe jolɓe e nder otoji men tawa ngala complexe tawa kalata toon ko ɗemgal Pulaar. ɗum ne kadi ko akki duuɓi 30 caggal mum nan ɗo jawti weeɓano dañƴi. sinno Cheikh Ahmed Tidiane Anne artuna hande mbeluma makko gadana ko wiyeede wonde ardi leydi Sénégal ko biyowo mbimi wima hayso tawi ko wonde mo Sénégal naaji ardinimo wiyeede wonde hoorejo leydi Sénégal hayso tawi heewani saha fof ɗemgal mum ina taato e Pulaar. So tawi ko Daka, so tawi ko galle Cheikh Oumarul Foutiyou, so tawi ko nokkuji goɗɗi, ɗum ɗo fof wonata ko belamma e nder ɓernde Cheikh Ahmed Tidiane Anne. Sinno Tidiane Anne artuna hande mo taw ko ɓuri ko hen heewde e cete laamu leydi Sénégal jogii ɗum ko wiyoɓe mbimi wimami beele ɗum itti tuuyo walla ala. Allah kam rokki ko rokkatno heddiɓe o rokki ɓe beele mbaɗi ko ɓuri ko wadde. ɗum ɗon ko faaro ko weltare. Sinno Cheikh Ahmed Tidiane Anne artanna hande e nder oɗo aduna ina gasa so artiɗo jeeye e belamma makko nokkuji kewɗi to banggue direction ngaji to bureau ji kewɗi tawa yimɓe ina jooɗi e yeeso ordinateur uji tawa kalat ko ɗemgal Pulaar. ɗum duuɓi nan ɗo jawti miijonode ɗum weeɓani. So Cheikh Ahmed Tidiane Anne artuna hande mo taw hewɓe e saaha yonto makko ɓe kuccinanaɗa men micro mbima kalani ɗemgal Pulaar hande ina pooɗono haaloyde Pulaar e won jewte ɗum ko yettere Allah. ɗum ɗo fof eɗen mbawi wiide ko fartanŋeji ko ɓure ko wuneji dañaɗi caggal Tidiane Anne. So Tidiane Anne artanna hande ina gasa o tawa o heewi ñemtinoɓe. hayso tawi noon ɓen ɗon ñemtinoɓe ko ɓuri ko hen heewde mataw ngala cuusal ngal o joguingal hen sahaji, mataw ngala dalillaji to banggue gandal ngal o joguingal hen sahaji, kono kamɓe keewi te ɓe goodi ɗo e nder Dakar, ɓe goodi ɗo e nder leydi Sénégal, ɓe goodi kadi e nder caktirɗe kewɗe limtinde mataw ni won caktirɗe wonde e saaha nde woodi ɗo mbinoɗe kalata Pulaar hande e nder men mataw ina kala ɗemgal ngal ɗumne kadi ina gasa wona belamma makko so tawi o arti ɗo. So Tidiane Anne artuno ɗo e nder windere nde maaje ko ɓuɓri ɓernde makko yiide wonde woodi télévision mo ganduɗa o hutorto tan ko ɗemgal Pulaar, woodi radio kutortoɗo tan ɗemgal Pulaar hayso tawi ɗum waɗino e saaha makko woni Jamano FM. ni Jamano FM ñifi hawri e jaltugol makko aduna. So artanne nder windere ɗum ma wood ko ɓuɓni ɓerde makko. Sinno Cheikh Ahmed Tidiane Anne artanna hande e nder nde ɗo windere mo taw ɗemgal ngal natti tan e nder caktirɗe waɗede ɗemgal mawɓe yaabe ha won duuɓi, kono ngal wonti ɗemgal sukaɓe rewɓe e worɓe taw kadi ko hebloyaɓe e nder école aji ngari naati e nder radio ji naati e télévision ngaji cuusi hujjonade ɗemgal ngal cuusi kadi haalde ɗemgal ngal. Sinno Cheikh Ahmed Tidiane Anne artanna hande so arti e nder ndiɗo leydi e gurdam men mo taw deftere Alqouranil Karim firama e ɗemgal Pulaar fira labtungo, kono kadi wona tan to banggue pindol kono kadi koto sawtugol Ceerno Abou Siya Diarra. Sinno Cheikh Ahmed Tidiane Anne artanna hande mo taw defte tambiɗe diine men to banggue sharia ko wayno risala e defte goɗɗe mbaɗe noon mo taw Ceerno Mahmoudou Dialaluddin Ba watti ɗum e ɗemgal Pulaar, Ceerno Dialalu a jaarama. Sinno Cheikh Ahmed Tidiane Anne artanna hande mo taw ko ɓuri hewde duɗe nam natti ɗo wonde, kono kadi woodi duɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gonɗe ɗo ne mbiye andu diine ma, ene jangguina yimɓe ɓe diine men taw koye ɗemgal men, taw sukaɓe hewɓe rewɓe ino notiti hen andu diine ma jaarama. Sinno Tidiane Anne artanna hande mo taw won leyɗele e nder Afrique gardigu men tawate ɗon ko fulɓe, leydi Gambie, leydi Guinée Bissau woni yeru leydi Nigéria ko hen jeeya. Beela wonko ɓe mbawani ɗemgal ngal e ɓusnude ɗum, beela wonko ɓe mbaɗi hen walla ala, wa hen wonde foof
ko ɗum ɓural ko ɗum ɓamtare ko ɗum ɓellitgol. sinno Tidiane an artanna hannde ina gasa o heɓa belamma ɗum ko fuɗɗuno ɗo darnude ko yinno ɗo darnude woni fedde darnide janiyankoɓe won sukaɓe wonɓe daari caggal mum darne ko wiyete convergence internationale des journalistes pulaar fon taw ko sukaɓe heblaɓe e école aji duɗi towɗe to banggue farayse garti cuuɗi wadde ɗemgal mumen. On ɗon convergence ni waɗi hebloji to Bokki Jalluɓe to Ranérou Ferlo to Madina Gounass ma jokku waɗoyde ɗum e nder nokkuji goɗɗi. sinno Tidiane an artanna hannde ma teskotono heɓa belamma so Pulaar suɓede jeeyde ɗum e ɗemɗe jeegom piroje ɗemɗe to suudu sarɗiji leydi Sénégal e suudu sarɗiji leydi Mauritanie. wadde eɗen mbawi wiide e gonɗon weccu wonko daña kono kadi eɗen mbawi wiide so Tidiane an artanno ɗo ma wood ko yi o yiila hoore saabu wasde ɗum famde. so Tidiane artanno ɗo ma yiila hoore saabu wawa ɗum famde. ɓe ɓe ganduɗa ɓe hanki gonno ko calɗi dariɗi e nder ɗemɗe gendiji hande darima to banggue politique ittana gueɗal kono noon ittanani leñol men gueɗal no futiri ni walla no hannirta ni. hayso tawi won waɗoɓe hen ko mbawi won woɗɓe sikkunoɓe wonde so tawi laamimo tan ɗemgal men dañat gueɗal kono noon ɗum wayani hono noon. sino Cheikh Tidiane an artanno hannde mo welta e yiide haralde hewde ina fooɗano darade ñemtindemo kono noon mo yiil hoore saabu ko ɓuuri ko hen hewde mbaɗani heblo jangde mumen woɗɗoyani ko yiɗi tan tinede nanede e lollude nanni ɗumen e won gueɗe kono wona wawde usnude hunde e ɗemgal ngal. sinno Tidiane an artanno hannde ma way haame e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ɗemgal ngal no foti haalede ɗon lomto ɗemgal anglais kalete ngal ɗon saabu ngal hewani yimɓe ɗo yeti e nokkuji rendo kewɗi walla ni to banggue transport en gañanani ɗemɗe cuɓaɗe ɗe kono ɗo waɗa ɗo anglais ɗemgal Pulaar ɓurno handude ɗon ma Tidiane yilanno hoore wiya ɗum hanayi. sinno Tidiane an artanno hannde ina gasa e on saaha o yiilo hoore saabu ɗaminanode wonde ɗo ɗo tolniɗen duuɓi 21 walla 22 caggal nde o wirni haalirde e nder dawla Sénégal naam aussi to banggue keewal mum jewte kono to banggue télévision gendi o eɗen mbawi wiide ko heewi ina heddi tawa saabu jewte guurɗe poɗɗe wonde toon jiiya kono fotiri ni kabaruji ɗi ne foti lelnirede ni kadi ina ngakki. sino Tidiane an artanno hannde ma yiil hoore wasa weltade e ko duɗi Pulaar natti ko wonde hannde hayso tawi woodi seeɗa goɗɗo ɗemgal ngal natti wurdude to banggue duɗi. sino Tidiane an artanno hannde ma way haame ɗo yimɓe jeehi ha puɗɗi woɗɗoyde to banggue ƴellitugol woodi waɗɓe wiiɓe yen puɗɗita e ndiga to banggue mbindin ɗemgal Pulaar wawata welde Cheikh Ahmed Tidiane an. sino Tidiane an artanno hannde nden mo way haami e yiide e nder Fouta e Kumbare walla nokkuji kewɗi e nder leydi Sénégal ɗo Pulaaru jogino hanki doole ɗo sukaɓe men hannde jogii cinkal gongal ngal yadani e aada men yadani e pinal men taw kadi ɗemgal ngal ɓe kutorto e nder gure men tigi e nder Fouta wona ɗemgal Pulaar ko ɗemgal Jolfe. sinno Tidiane an artanno hannde mo way haami e yiide nde ɗo haralde sukaɓe wonɓe e nder jeeri ina kutoro ko wiyete bulfaale taw ko lateji mani wona tan ina kutoro ɗum to banggue konjam kono kadi ina kutoro ɗum gam bonnande bandu men. sinno Tidiane an artanno hannde sinno Tidiane an artanno hannde mo wi waysa wuyo ko ɓe ganduɗa ɓe ko correspondaji men nanɓe ɗemgal ngal wonɓe e nder nokkuji men ɗe mbawnata won yimɓe e haalde ɗemgal gongal taw ɓen ɗon mbawa rokkude humpito ngo no fotiri ni e ngal ɗemgal kono tan tawde koye ɗen ɗemɗe ɓe golloto ɓe mbawno ɗumen e wadde ɗen ɗon gueɗe. sinno Tidiane an artanno hannde ina gasa o wasa weltanade ɓen dilloɓe to banggue dawrugol ɓe en jiyata ko ɓuuri ko hen hewde ende caɗele leñol men daari ɓe jiyaten tan e sahade cohli en to banggue suɓgoji ɓe peccata e men nguleki ɓe peccata e men guiye joyetede kebbe e tuppe peccata e men won tampe e loro taw ɓe jokki ha joni arde tan e saaha nde ɓe cohli en. sinno Tidiane an artanno hannde sinno Tidiane an artanno hannde ina gasa woya haami e tabital Pulaagu no wurdi ene joguira ni hannde
fedde joginooni ɗamawo mawɗo tumude société e hitaani ujunnaji ɗiɗi e ɗiɗi hitaande tan caggal nde o wirni to Bamako wuro laamorgo leydi Mali ɗamawo mawɗo pawnooɗe heen hannde hayso wonaani ƴiwonde sayde woni reedu leliino sabu ittaani tuuyo safraani ngoƴaaji men e ellaaji men ɗi caɗeele sino Tidiane artanna hannde ina gasa jokko wayde e ndeer anndu sa anndi anndin caɗeele ɗe nguurɗen to baŋnge leyɗeele gonɗe e ndeer nokkuuji men gonɗe e heɓteede to baŋnge rewo e to baŋnge worgo fof taw ko jomen ngaluuji en jomen doole en ngari kono ko tawi ɓuri ko hen heewde ɓe ɗohotoo ko caggal yimɓe men dariiɓe njaɓi wambude ɓe ngam ɓe mbaawa heɓtude leyɗeele men sinno Tidiane an artanna hannde ɗum ɗo fof ma jeye bojji makko kono noon bojji ɗi ngasaani no so welii Allah e hitaande ariyoore so tawi en ɗo ma en ngarte ɓataake mbo eɗen binda Tidiane an hollirde ɗum holto leñol mum yarata duuɓi 20 e caggal mum